Yimɓe heewɓe ngummaniima jaaytude geɗe kewnooɗe e hakkunde men. Hono no tawnooɓe ɗeen geɗe gila e fuɗɗoode ɓe njaaytiniri en ɗe ni. Te ko ɓeen kadi nduttii, ngonti sarwooɓe konngol ngol. Tewofil tedduɗo, miin ne, caggal nde mbittumi ɗeen geɗe gila e fuɗɗoode, mboɗo sikki ina feewi mi winndiran maa ɗe gaarawol gootol. Mbela aɗa waawa faamde goongaagu jaŋde nde keɓɗaa nde. E jamaanu laamɗo Yudee biyeteeɗo Herod, woodiino jottinoowo sadak gooto biyeteeɗo Sakari. O jeyanoo ko e goomu yottinooɓe sadak Abiya, jom suudu makko ko iwdi Haaruuna, wiyetee ko Elisabet. Kamɓe ɗiɗo fof ko ɓe feewɓe e yeeso Alla. Ɓe ngalaano feloore to bannge sariyaaji e jamirooje Joomiraaɗo o fof. Kono ɓe ndañaano ɓiɗɗo, sabu Elisabet ko dimaro, te kamɓe ɗiɗo fof ɓe naywi. Waɗi ñalawma gooto, Sakari ɓami golle e yeeso Alla, sabu ko goomu makko yontanoo ñande heen. Ko kanko kuraaji njani ñande heen, yowitaade e aada yottinooɓe sadak o, mbele omo naata e suudu Joomiraaɗo he, o sakkoo toon cuuraawi. Jamaanu o fof woni e toraade boowal e waktu urgol cuuraawi he. هز ايديك ابو مفتاح. اجرد الحار. فين كنتي سارحة؟ في جنان الصالح. Nden tan, malayka Joomiraaɗo feeñani mo, darii baŋŋe ñaama sakkorde cuuraawi nde. Nde o yii malayka o, ɓernde makko dilli, kulol jaggi mo. Kono malayka o wii mo, Sakari, woto hul, ngati ñaagunde ma jaɓaama. Jom suudu ma Elisabet ma jibinane ɓiɗɗo gorko, nginniraa ɗum Yaayaa. Oon ɓiɗɗo ma addane weltaare e summbeende. Heewɓe ma mbelto e jibineede makko, ngati ma o won mawɗo e yeeso Joomiraaɗo o. O yarataa ndiyam reseŋ, o yarataa hay huunde ko ina manndila. Ma o hebbine Ruuhu Ceniiɗo o, gila e nder reedu neene makko. Ma o artir heewɓe e ɓesngu Israayiila e Joomiraaɗo Alla mumen. Ma o ado Joomiraaɗo o arde, o wonda e Ruuhu Eliyas e baawɗe mum, ngam artirde ɓerɗe baabiraaɓe faade e ɓiɓɓe mumen, ngam artirde luunndiiɓe e miijooji feewɓe ɓe, wondude e heblande Joomiraaɗo o leñol peewnitiingol. Sakari naamnii malayka o, wii, Holi no nganndiratmi ko goonga? Sabu miin e jom suudam fof min naywii. Malayka o jaabii mo, wii, Ko miin woni Jibiriilu darotooɗo e yeeso Alla. Ko mi nelaaɗo e maa ngam haalande ma e habrude ma oon kabaaru moƴƴo. Jooni noon, maa muumɗu, a haalataa so wonaa ñande ko mbiimaami koo timmi, sabu a gooŋɗinaani konngol am timmoyoowol so sahaa mum yontii. E oon sahaa, yimɓe ɓe ina padnoo Sakari boowal, te kaawnoo mo holi ko ɓooyniri mo ni to nder suudu to. Nde o yalti, o ronki haaldude e maɓɓe. Ɓe paami won jiyɗe ɗe o heɓi toon. O woni e maandinde ɓe. O heddii e muumndam makko. Nde o timmini yontande makko, o hooti galle makko. Caggal ɗeen balɗe, Elisabet jom suudu makko o ɓami reedu. O suuɗii hakke lebbi 5, omo wiya, Ko ɗum ɗo woni ko Joomiraaɗo waɗani mi e saanga nde anniyii momtude gaccam e hakkunde yimɓe.